assalamu alaikum yebiyankoɓe Windari TV onon kala on calminama e mbadi kuftidindi en garti e émission men aduna bonani ɓooy e darol men ko majji ɓuri ko maayi en garino ha to ɓe jooɗi eɓe jawta ɗo haɓe piɓodiri ɓe gadodiri moni kala yaltinta sirru ɗon tigui ɓe gummi hendu mawdu woɗeru coy tawi ɓe ɗon niɓɓu hay goto yiyata goɗɗo won hendu ndu nawi ɓe moni kala yantoy e wuuro wongo ɓe majjutiri kamɓe ɓeɗo nayi ɓe foof babiraɗo ene wonde e goƴa holto joom suudu mum e sukaɓe muɗum holto keedi yummiraɗo kañumne ene waya holto jaam galle mum e sukaɓe muɗum goni kamɓe sukaɓeɓe kañumne moni kala ene woƴa yummum e muñum walla ene woƴa bammum e mawnum Allah waɗi konko babiraɗo o wuuro ngo yani ngo ari ngo machallah ko joom jawdi en ko alɗuɓe dañɓe machallah kono ɓe gona anduɓe Allah waɗi konkone e mbawko muɗum o woni gando ɓe mbimo an kam a yahata hay nokkuɗo keddotoɗa kala ko jiɗɗa min mbaɗanma galle kala ko miijiɗa tan min mbaɗanma balla min e diina men balla min gona jangguɓe emin jogui kono min gona jangguɓe ni woni ala no waɗi kono ha joni e miijo e kala saaha ne arte makko to joom suudu makko e suka makko ala ko wawi hen o jooɗima ɗon kono Allah waɗi ko gando kadi tigui kala mo duwoni tan Allah jaabo kuɗol makko memata leydi joom suudu makko kañumne yarti e wuuro wongo kañumne ene andi tigui wona ɗon jeeya kono hankanti aadodire e joom galle mum suusa ruttade to umminoto saabu so tawi o ruttima o anda fof holko haalata o majjitiri e joom galle makko o majjitiri e sukaɓe makko konkone ɗen mettene wone makko kono ha joni ala no waɗi o jabri Allah omo liggo ha waɗi saaha goto gorko goto yimo yiɗimo yiɗirimo dewgal ɓe ndesodiri ɓe dañji ɓiɓɓe ɗiɗo konko mawɗo jaratnoɗo e duuɓi 12 konko no yantoyi koye wuuro wongo hankanti o woni sagata o dañi duuɓi 35 o yiiɗi ɗannade o yiiɗi firtude konkone ni woni o wi haade makko yaade omo nani e wuuro gorko goto walla mbiyen ceerno goto nanɗon ko gando kala mo duwoni so yeehi lawol mum ne heewi moƴƴude so arti jaaƴo ɗum noon haade makko ɗannade alay saago o yaaha o yiya ceerno o ni woni konko no ummima o fayi wuuro ceerno to o yettima kono o suwa yiide ceerno taw nde won noon won hen na ngala toon fodde yontere lewru taw jiyani ceerno ni woni o ari omone galle he ceerno woni yiyama kono ɓe cuwa yettodirde taw konkone ɓiyiɓe keddiɗo jartanoɗo e duuɓi 10 wuuro ngo yantigo koko neha ɗon nde won noon koko hocca tan ndeysan neha e galle niidi ndi machallah kono noon kala e saaha sukaɓe ene nantinamo ka koccaɗo kala e saaha eɓe nantinamo jinnaɓe amen jibinanima ka koccaɗo ɗum hewti e noppi makko konkone taw o woni sagata hankanti konkone o joguime ɓerde ummade e ndin ɗum leydi konkone o yaaha o ɗanno bandiraɓe darol men ko majji ɓuuri ko maayi fade min e épisode goɗɗo kono oɗon ñaaga ne mbaɗaton abonné mbaɗon partagé mbaɗon like saabu oɗon gandi ko ɗum tigui rokkata min doole no feewi ɗum noon min dokkon rendez-vous inchallah e darol men ko majji ɓuuri ko maayi e épisode goɗɗo Allah jarama on jarama